alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala sahbihi ajmain. Dalila be ndun ha darsere meɗen nayabre ha durusu al-lugha al-arabiyya. Mi tammoto ni en ɗo waɗa espace banni ɗo kam ko mo fuɗo profita o wiitita machine bindi mako man donc o umma daga premier page jotta masalan ɗon ha 21e page chaque fois mi tammi oɗo waɗa lecture kam daga premier page ha o yotta ɗo oɗo janga jangirde ɗum chaque fois. donc ɗo man ɗo to waɗi 15 minutes mi foti o yotta ha ɗo man ɗo to ɗo to ɗo waɗa tumtum kam en mbiya wato hande oɗon dow lawol o tanmi ekkititgo luga be meɗen inchallah. to ha darsere man ɗo en ɗum darsere nayabre, darsere man bo ɗum mara jusu ɗiɗi a be ba. ɗum huruful jarri on o yiɗi jangingo ha darsere ɗo ko ɓe wiyata huruful jarri. huruful jarri bo ɗum karfeje on je watta inde masagal lesto ɗum heddi be inde, e bo ɗum karfeje man ɗo holla to a laari harfere man wari nden inde wari ɓawo, nden kalima wari ɓawo to, nden ka ɗum inde on, ɗum inde. masalan tawi albaytu ɗo fil bayti, ayi fiɗo ɗum kalimon harfu jarrin man ɗo, fi man ɗo ɗe nasti nde ha bayt wartirima baytu man ragare harfere je woni ha baytu man ɗum masagal les. asli ha masde je ismu kam turde on, amma nde a laari nde fiiɗo nasti warti ɗum ɗo masagal les, ni kam inde kam turde on marata. to masigal dow ɗo ka sababu waɗi, to masigal les bo bannin. donc sababuji man ɗo nder majum ɗo harfu jarrin ɗo ɗon waɗa ismu masagal les. albaytu fil bayti, almasjidu fil masjidi, almaktabu ala almaktabi, assariru ala sariri. ay ala ɗo fuɗo ɗo huwa kugal fi, yani ala ɗo huwa kugal fi. almaktab en tamminen salino ɗum biro. aina muhammadun huwa fil gurfati, aina muhammadun huwa fil gurfati. yani ɗo bo système no a hosata kalima huruful jarri man ɗo a nastina ɗum nder haala no a yewtirta be majum. masalan aina muhammad bayugo hattoye muhammad bana wiya be français où est muhammad. huwa fil gurfati, huwa ɗo bana wigo il est masalan. huwa fil gurfati, oɗon ha saare, oɗon ha suudu kadi miɗi wigo. gurfa ɗo ɗum suudu bana wiyata chambre. wa aina yasir, yasir bo inde goɗɗo. huwa fil hammam, oɗon ha toilette. huwa fil hammam. to hammam en mbino toilette, amma hammam man ɗo a tura mimi je arande ɗo hammam tawi hammam. tawi hammam ɗo non a waɗay suddere miɗi wigo kadi a waɗay siddere ni warti hani ɗum poola tawi hammam. to wa aina amina, hiya fil madbakhi, yani hattoye amina ɗon ha cuisine. madbakhi ɗo ɗum cuisine. to nayi hatto aɗon no wiya huwa nde ɗum masculin, nde ɗum muzakkar. etta bo nde ɗum muannas ɗum féminin a wiya hiya bana wiya be français la, yani fil madbakhi. wa aina alkitab huwa ala almaktabi, yani deftere man hattoye deftere on ha dow table. wa aina saa hiya ala sariri, en ɗon ha dow leeso. to ayi dessin ɗo kalima almadbakh ɗo représenta dessin je o desine ɗum cuisine moderne kamɓe wiyata almadbakh. ajib anil asilati l atiya, a répond la question je warata ɗo. aina alkitab, hattoy deftere masalan a foti a wiya yo huwa alal maktabi. wa aina muhammad, a wiya huwa fil gurfati. to aina saa, hiya alal kursi, yani ɗon ha dow korowal. aina yasir, huwa fil bayti, oɗon ha nder saare. aina amina, hattoye amina, hiya fil madbakhi, oɗon ha cuisine. to nden o sañi méthode feere ha question ji man. a amina, na yo waddi aji man ɗiɗi. a amina fil gurfa, aji arande ɗo ɗum question ɗo bana échec aman ɗo. a amina fil gurfati, amina woni ha chambre na.
to bannima a wiya na'am hiya fil ngurfa, na'am kanko man on ha nder suudu. to na kanko bo a wiya la, a aminatin fil ngurfati, a wiya la. masala a wiya abbas fil ngurfa, ɗum ɗum abbas on woni ha suudu. a yasirun fil madbahi, a yasirun fil madbahi, to bannima a wiya na'am huwa fil madbahi, to na kanko bo wiya la muhammad fil madbahi. man fil ngurfa, ɗo bo systéme feere fayin, méthode feere fayin. man fil ngurfati, ɗum moyjo on ha suudu. ɗo bo a wiya masalan muhammadun fil ngurfati. wa man fil hammam, moy woni ha toilette. to ɗo bo a foti a répondre a wiya zainab fil hammam masalan. madha alal maktab, ɗo bo fayin feere. madha ɗume on woni alal maktabi ha dow table. haɗo bo a répondre alqalamu alal maktabi, donc bik on woni ha dow maktab dow table. madha ala sariri, yani as-sa'atu ala sariri. ɗo bo ikra waktub ma dabti awakhir al-kalimat, a janga a winda hawtade bo be masugo kalimaji man, masugo ragare kalimaji man. kala kalima fu masa ragare muɗum, masa ragare muɗum. to haɗɗo bo ikra waktub, ɗo jangu a winda ɗo, ta hostu ɗum ɗo bana hunde on simple. a winda man a janga a répéta ɗum nafat, ngam o ɗum goɗɗo mo andi halalunga masin mo windi deftere ɗo, ekkitingo goɗɗo je meeɗai jangugo lunga arabiya. ɗum ɗo to a tiɗini a wawan lunga arabiya ɓura. wato hande ko arab en je woni nder wolde man alhaali ɓe jangainde janga ɓeɗo wolwa tan bannin. to o wiyata al madrasatu fil madrasati, fil bayti, al baytu, al ngurfatu, al hammamu, fil madbahi, al maktabu, alal maktabi, alal kursiyi. kursiyi en wi ɗum korwal en konga en faɓɓen yaali kalima man. as-sariru, alal kitabi, fil masjidi. iqra waktub, haɗɗo bo fayin banni man a winda a janga a winda. at-talibu fil jami'ati, yani étudiant at-talib fil jami'ati ɗona université. ar-rajulu fil masjidi, ayna at-tajiru, ate commerçant, ayna at-tajiru, huwa fil dukkan, oɗon ha boutique mako. al-qalamu alal maktabi, al-qalamu alal maktabi, alqalam en andi bindirgol alal maktabi. ayna zainab, hiya ay a wiyata huwa, haɗo hiya a wiyata ngam ɗum zainab. hiya fil ngurfati. ayna alwaraqu, huwa alal maktabi. ayna almudarrisu, huwa fil fasli. ayna almudarrisu, huwa fil fasli. to janginowo oɗon ha nder classe. ayna yasir, huwa fil mirhab. ɗum mirhab ɗo ɗum synonyme alhammam, yani hammam ɓawo suudu, almirhab bo ɓanni man ɗum ɓawo suudu. synonyme bo no ɓe wiyata ɗum be arabiya ɓe wiya muradif. a winda mim ra alif dal be fa, yani muradifun. to الشمس والقمر في السماء. الشمس والقمر في السماء. من في الفصل، مويونها كلاس. الشمس كان عندي نانجي، القمر لورو في السماء una asama. to haɗo bo kalimaji ɗo ranjanima côté droite be côté gauche ɗo ma inde worɓe ɗo bo inde rewɓe. bo ɓurna fo arabiya to a yiɗi timmitingo masde, masalan to a wi muhammad a yi'a timminai masde, to a yiɗi timmingo masde bo a timmina ɗum be tanwin, muhammadun, ani bana inde gorko kam. amma inde debbo masde gotel to a yiɗi timmitingo masde, masalan a wiya aminatu, a wiyata aminatun, yani banni yahata. waɗi puisque ɓe hokkata inde debbo tanwin ɗum jalɗe, ɓeɗo ƴona ɗum mamnu'un min as-sarf ha arabiya. muhammadun, khalidun, hamidun, yasirun, ammarun, sa'idun, aliyun, abbasun. to haɗo bo a wiya aminatu, zainabu, fatimatu, maryamu,
aishatu khadijatu safiyatu ruqayyatu. Don ta aidi a dara a jangata masde je ragare a wiya amina zainab fatima maryam. Ta aidi timmingo bo ɗo bo masde gotel, amma ba gorko kata timminan sai a waɗa wato hande jalle. Sai to ni inde gorko man ɗo mari tasakiriya fen bana hamza a wiyata hamzatun sai a wiya hamzatu. اقرأ واكتب مع ضبط أواخر الكلمات. جنغو أويندا دنبو حكي لنا أماتا رغاري كلمات جدا. حامد زينب آمنة عمار سعيد فاطمة مريم علي خالد عباس عائشة محمد صفية خديجة. دو جينينو باغو secteur je B. Albaytu min albayti, haɗo kam ɓurna fu ɗum dialogue, donc ekkitinte fuɗɗi ekkitingo ma no a yewtirta seɗɗa seɗɗa, donc no a waɗata connaissance be goɗɗo na e amata goɗɗo an daga toy noyno en ko nandi be majum. Albaytu min albayti, almasjidu ila almasjidi. Albaytu min albayti, almasjidu ila almasjidi. Albaytu nayi min albayti, min ɗo ɗum harfu jarrin kayen fu ɗum ɗo huwa kugal fi be ala, ɗum ma waɗa inde masagal les, ɗo waɗa wato hande ragare kalima inde masagal les. Min albayti, almasjidu ila almasjidi. Ila fu gotel be hande mana hunde ɗo ila fu gotel ɗum masa ɗo waɗa inde masagal les, ila almasjidi. To ngewta man haɗɗo ɗo hakkunde mudarris be muhammad, mudarris ma janginowo muhammad bo ɗo yewtida be maako. Min ayna anta, oɗo ƴama muhammad, min ayna anta. To goɗɗo wima bani ɗo bari goyo ando daga toy, aya ana min al yaban, min ɗo daga japon. Arab en ɗo ƴona yaban ɗo japon. To kamɓe sena to goɗɗo mo andi anglais tawi ɗum japon foti hefta, amma mo anda anglais kam tawi mo japon heftata, sai a wiya mo yaban, kamɓe ka yaban ɓe andidi japon. Wa min ayna ammar, wa min ayna ammar, huwa min as-sin, kanko bo daga Shin, yani kamɓe ɗo Sin ɗo nayi ɓe winda be swat, mina Sin. Wa min ayna Hamid, Hamid bo daga toy, huwa min al-Hindi, kanko ɗo daga Inde, Hindi ɗo Inde. Ayna Abbas, nayi haɗɗo kam o hutiniri ayna tan, o wi'ay wa min ayna. To ɓe wi ayna tan ka ɓa wigo hattoy mo, bana jotta aɗo ƴama hattoy o woni jotta. To ɗo bo ayna Abbas o wima kharaja, o wurti, na aɗo ƴama hattoy Abbas toy mo, o wiyama o wurti, o wala ɗum. Ayna dhahaba, na ya ɓeddi fan question, hattoy o dilli. Dhahaba ila al mudir, o dilli ha mudir, ay ɗo ɗo ngewta on. Dhahaba ila al mudir. Wa ayna dhahaba Ali, e hattoy Ali bo dilli. Dhahaba ila al mirhad, kanko bo dilli toilette. Ay mirhad man o desinanima. To ɗo ɗo dialogue ɗo c'est simple, a janga a jangita ɗum, ta yiya bo ɗum simple ne, a janga a jangita ɗum, a heftano a yoni a yiccata, a wiyata goɗɗo anɗo daga toy, masalan ha toy wayne wurti, o dilli toy, ɗo patna a heɓi seɗɗa seɗɗa. To tamarin ajib anil as'ilatil atiya, ɗo bo a répondre kadi ko a jangino nane ko. Min ayna anta, ɓe taga an a répondre, anɗo daga toy, a wiya ana min al Cameroun, aya masalan anɗo diga Cameroun masalan. A anta min al Philippines, yani ando daga Philippines, ɗo bo a répondre, to diga Philippines ma wiyamo na'am ana min al Philippines, to na Philippines ba wiyamo la ana min America, walla ana min Nigeria, ana min Tchad, ko nandi be majum. Min ayna Hamid, min ayna Hamid, Hamid bo daga toy, huwa min al مثلا من أين حامد، هو من الهند، أو هو من نيجيريا، أو هو من ساحل العاج، ساحل العاج ونفوب يا كوت ديفوار. وأين ذهب عباس، أين ذهب عباس، أتي عباس دلي، أو ذهب إلى السوق، إلى السوق يعني ودلي لومو مثلا. ولما أبي ذهب إلى العمل ودلي كوغل. أذهب علي إلى المدير، علي يا مديرنا، تو يما نعم ذهب إلى المدير. اقرأ واكتب مع ضبط أواخر الكلمات، هذا بويدي أجنغ مني. الغرفة من الغرفة، أي من لنفسي وارتي لمن ما سقلس. من الحمام، المرحاض إلى المرحاض. اليابان، الفلبين، من الهند
ila sini ay ɗum masa galle ha faynire iqra waktub jangu a winda min aina fatima hiya min alhindi yani fatima daga toy oɗo kanko ɗo daga Inde خرج المدرس من الفصل وذهب إلى المدير مدرس جنجنو وورتي دغا كلاس ودليا مدير ذهب التاجر إلى الدكان خرج حامد من الغرفة وذهب إلى الحمام من خرج من الفصل موي ورتي دغا كلاس مثلا يا محمد خرج من الفصل خرج الطالب من المدرسة وذهب إلى السوق أي فكراجو يعني ورثي دغا جانجيد دغا مدرسة ودلي هالومو السوق خديجة من الصين وخالد من اليابان خديجة ما دغا شين خالد بدغا جابون ضع في الفراغ فيما يلي حرف جر مناسب أولا حرف الجر يعني حروف الجر ها زيادة يعني حروف الجر نيجو ويندنما من إلى في على أولا زيادتها بابال توبة توبة الكتاب على المكتب دون يادتها على المكتب واتدون دو تابل الطالب في الفصل يعني طالب أيونا ندير كلاس ذهب حامد إلى الجامعة ودلها جامعة إلى كيمون يادتها خرج المدير من المدرسة بنين يادتها يعني وتي الدقاء لكل ذهب محمد من الصين إلى اليابان ودلي دقاء سين ها يابان بنين يادتها كيمون بودات دو ورف الجريدي من بي إلى دقاء ها تو كلمة جي كسي جي ولانو ها در سيري جي سالنا كيمون ودني ما در سيري ديرو walaari kalimaji ɗon kesi ta lorti a darsere troisiéme dars nayi ɗo en ɗona quatriéme dars ta lori a troisiéme dars a tarata a tawata kalimaji ɗo no lornanimaɗi haa ɗo almadrasa alfaslu alhammam almirhadu almaktab almadbahu alghurfatu aljamiatu assuqu alyaban الصين الهند الفلبين المدير ذهب خرج ما يوديني ما بوبي فيربي جديدي تكون اكيتين غما فيربي في على من إلى بو من حروف الجر إنما حروف الجر متمتني إن شاء الله أويتي تندم بوم أجنغ أي تكملنا سينكيم درس إن شاء الله سدني تمي داينوغو أما كدي أويتا هو سدغا بريمير باش يعني أجنغتا أجنغتا ha yotta ha woni ɗo takriban jotta en ɗon ha kombi nde ɗo 26 page en woni jotta donc 26 page ɗo a waɗa lecture be man chaque jour a timmina pat inchallah wawan to Allah muni.